assalamu alaikum on bandiraɓe on calminama goto foye inde mum e yettode muɗum en mbiyama ko woni jaam fof yato ko enen ɓuuri en garti ɗo ene noon émission men gonka debbo e rendo men sa nani gonka debbo e rendo men noon koko mbiyanmi ñande foof ko tan ma yewtida gorko jewtida e debbo jewtida e suka jewtida e mawɗo hande noon eɗen jogui ɗo émission invité meɗen bani meɗen gorko mo wona bandi gorko hono Ibrahima Kane mo rendo ngo sohli pinande rendo ngo kadi ganduɗo kadi ko aduna o yahata Ibrahima Kane a salminama. Binta Tall a salminama Seydi Tall mi salmini kala ɓi pullo to wawi wonde kala biyo mbimi e wimami mi salminima mi juurimama kadi mi ñaguima yafuya e ñaguima kadi oɗo émission mo puɗɗiɗen yo Allah waɗan en nawiyo kala ko kalɗen kadi ɓe ganda ko innama aade haalata wallahi kala ko rewani hen lawol kadi ɓe ganda kadi neɗɗo timmani eyyi donc bisimillahi rahmani rahim yo Allah wallu mbaɗen ɗum e dow jaam inchallah eyyi en gartat ɗo tan saabu ñande min ñohima émission ɓennuɗo saabu aɗa fonno jeeyede hen ko gonga aɗa andi so Mamma Gueye jooɗima jeynaba Sow jooɗima Kadiali jooɗima temi ala ɗon eyyi kono noon jeeyade jeeya ko rondi ko noon tan ɗum waɗi ñande hen a tawaka ha hande noon wuuri soko rufani en gartiɗo ene kadi yewtere meɗen mawne nde eɗen jewta noon hande violence uji ɗi ene heewe rewɓe ɓe rewɓe hande violence ne tampini ɗumen aɗa yiya debbo mo ganduɗa koko fiya ha maayi ala piiɗo ɗum so wona gorko mum aɗa yiya debbo pawade mette ɗe ganduɗa ko kono ɗum noon bani meɗen gorko o wayani noon hono Ibrahima Kane saabu min jiino funtirta e no belirta Ibrahima holno jiiruɗa ɗum hande eyyi Binta no mbiɗa ni ko noon sabu debbo no yurmini so Allah itti debbo resndi ɗum gorko aɗa andi on no yurmini hunde noon sa resnama ɗum aɗa foti toppita ɗum no feewi wona kay aɗa fiya a ñamminta a holtinta kadi aɗa wadda hen piggal dewgal kam mboɗo sikki piggal ala hen kadi fotani nadde hen fotani wonde kadi ene adda caɗele kewɗe e nder galle hande aɗa wona e galle jogoɗa joom suudu ma jibina sukaɓe mbayani no jiɗɗa mbayani taw foof ko an liggani ɗum hoorema par ce que yimɓe cikkata ko debbo tan liggoto e galle ha ɓiɗɗo moƴƴa hay gorko kañum ne junggo mum nani hen noon wallu min hen noon min ganda wallu min hen par ce que debbo ma sa huɓɓini wonki mum tan ko jiɗɗa dañde e mum ko a dañata ɗum te sa dañani ɗum kadi ene wawi addude caɗele ha tello e sukaɓeɓe joni noon ɗum kadi ene foti rentede no fewi no fewi kadi enen ko Allah waddi en wallahi debbo wawa yaade woppo gorko gorko wawa yaade woppo debbo ha aduna o firto enen gondata kono kay gondigal ngal pewnen ɗum tan ha feewa ne foti yorde par ce que hande mi yi rewɓe jeehi ha ganduɗa tampi ene mbaɗa violence ene mbaɗa marche contre violence holno jiiruɗa ɗum eyyi ɗum ko mboɗo jiirumi ɗum ni ko lawol ɗum ko lawol kadi ne waɗi hen worɓe ɓe ganduɗa waɓe no amen ni aɓe poti wallidde on e ɗum ni eyyi saabu babaɓe ganda kam koɓe gona e wadde ko fewani par ce que ɗum ko waɗani ko babaɓe mbaɗata ɗum kala galle mo natɗa taw ko yette ba en ko ɓen tan tampinta aɗa toña babaɓe non ko gonga kalmi kamɓe aɓe gandi heddoto noon comme minen kadi machallah min kam bok min kalami min kam vraiment mi yiiɗa yiide tampinowo debbo par ce que hande kala jibinaɗo ɗo e aduna sa ka ceerno sa ka galo ka joom jawdi ko mbawɗa wonde foof ko debbo jibinma eyyi ɗum on kadi ene foti toppitede no hanniri ni tottamo gueɗal makko ha timma weltare nde o dañata e ma nde o wawa ruttude weltare nde ɗon e ma mbawon dañde ko moƴƴi ɗum ɗon so ari kadi ene fewna aduna o par ce que sukaɓe sono jibine ne mbaɗa gueɗe ɗe potani wadde nedi ndi yarani no foti yarude ni janggo e jaam so en gummima ɗo henne kamɓe gonata ɗo kamɓe temboto aduna o ko nde aduna o jiiɓoto de tawa ko enen liggani ɗum koye men suka so yi sah bammum ne fiya yummum on suka añat bammum wallahi sabu ɓiɗɗo e jinnaɗo mum ne ɓaɗodiri no feewi mi anda sa faami ko jinmi wiide ko hande saɗa muynene ɓiye nana darma jiya ɓiye daggi ne ara kala ko jogui tottuma dowɗo famde ɗo on so yi bammum ne fiya yummum tan so ɓooyi ɓiɗɗo o jogoto rankigne e bammum eyyi aɗa andi debbo yummiraɗo e ɓiɗɗo ene ɓattodiri ha ɓurti ay minen worɓe so wonano hande so ɓiye jibinama tan wiyete ko
ko yettode ma tottete so wonano ɗum minen min kewani e komin dañata e ɓiɗɗo ne wodi min kewani komin par ce que enɗam enɗam ɗam ko debbo jogui ɗum enɗam ene tiiɗi wallahi ene tiiɗi ha maayi donc neɗɗo kadi ne foti rontade gueɗe kewɗe surtout sa woni gorko eyyi saɗa duusa neɗɗo a duusat ɗum e dow teddungal a pas ko ala teddungal tan moƴƴani par ce que yidde ko taari ɗum ko ne heewi min mi wawa miijade hannde an mbiya oɗo debbo aɗa yiɗi ɗum taw yidde nde ko gonga e ma aɗa tampina ɗum aɗa lebta ɗum neɗɗo mo jiɗɗa a tampinta ɗum totani wonde a lebtata ɗum totani wonde ko yiɗi ko ɗum jiɗata kadi aɗa foti yurmademo ballodiron ko ɗum de gandumi kono on mbiya aɗa yiɗimo aɗa wonde makko o acci kureji makko o acci foof o acci worɓe wonɓe aduna ɓe foof o ari o wone ma o wima ko an tan gondan a faami vraiment on aɗa foti toppitade ɗum hay diine e hoore mum wonko haalanma par ce que mi ƴewtidima e koreji men safal ɓe aɓe mbaɗa ko gueɗe ɗe ganduɗa vraiment min somi yii ɗum koɗo welto kamɓe tampinta rewɓe mabɓe comme holnoon par ce que mbiɗa yiya safal ɓe joni rewɓe mabɓe wuppata defata watta haydara koko jooɗi tan ne ñammini ɓe ƴeewat defowo ara defana ɓe mbaɗowo attaya waɗnamo ataya a faami on koko jooɗi tan looto ɓanndu mum ha laaɓa tan fewna ɓanndu mum a faami aɗa ñammina ɗum tan ha haara watta haydara kadi aɗa kala ko yiɗi mbanna ɗum ko ɗum tan haydara mankata financement haydara mankata kala ko yiɗi kilo subaka kiki ɗum mbatta joni ɓe mbiya debbo capata wona debbo pourquoi ɓe mbiya noon eyyi par ce que enen ko ganduɗen e debbo ndesa debbo gadda ɗum eɗen galɓe so fini ha jeere defa bottari lawƴa kaake wuppa comci a faami wona galle he ne liggo guila subaka ha kikiɗe an dawa liggoyɗa sa arti joni tawata kanko ɓandu makko ndu foof o tampi o natti wawde hayde so lelimo tan o ɗanoto joni noon annene sa ari sa sohlimo hawlede o tampi so lelimo o ɗanima tan caɗele gaari ko ɗum noon gaddata caɗele ɗe ɓandu ma foftini adda hareji onon rewɓe safal ɓe jaafa ɗon kam ko konngol rewi ɗon comme no wiyere he debbo capata wona debbo ni ko konngol rewi ɗon kono wona on gona rewɓe sabu aɗandi tan temba keɗoɓe mbiya ha binta wini ala kon rewɓe de ko konngol rewi ɗon aɗa andi woɗa sikki hannde maɓe mbi ni Ibou Kane haali koye média kalanmi par ce que haala joni sa haali ɗum hewɓe ne mbawi yawi bondidde ɗum kono min principe mo kalanmi o ko hunde nde ganduɗa ko hunde wonde nder ɓerdam kadi ko miijotomi hakkillam ko min waɗi engagé mais min e yiyandam so rewi no lawol ni debbo kam sa dañi ɗum a ƴeewonto ɗum gollowo wasa liggade haydara foti wonde a faami taw kam sa jippima an ko jiɗɗa e makko ko a dañat ɗum no jiɗirɗa ni so jibino so ɓiɗɗo toɓɓama hen kam machallah wono ɓiɗɗo mo jiɗɗon a faami aɗa jibino ɓiye tawa ka ceerno walla ka neɗɗo moƴƴo neɗɗo neha ɓiye ha tampa tawa rewani lawol tawa ala an a waɗi hen ko poɗɗa wadde ko wiye sukaɓe joni tawa to ligguiɗa ɗum to a anda ɗum a ɗaccani hen haqqille kadi Ibou Kane ko kalda ko c'est très important e rewɓe par ce que hande a yiyat aɗa andi jamanu hande wonti waylo comme nden yalla yaafumi yummiraɓe meɗen ko gurno ko enen hande sukaɓe génération o mbawa wurde ɗum mais jiiya hande kawra hen mo ganduɗa koko wurno caɗele hanki wiyatade tan ɓiyum resi ma essum kadi wuura ɗum ɗon hande comme exemple hande en dañi gaz sukaɓe nana defa e gaz uji dañi cuisiniére uji dañi ɗum ɗo mbiya woy sa yo joomum tampani futane tampi de finde tan yaaha jeere pression gonɗo toon o garta jiɗa ƴewde toppitade sukaɓe para guilay lotgol sukaɓe guilay defgol bottade ɗum sa paari a tasat a wawata haydara eyyi aɗa andi yimɓeɓe poti ko artide hakkillaji mumen saabu jamanu koko yahata aduna o ko yahata comme koko yahata noon eɗen poti famde ɗum ɗo ko ɗo tolni par ce que nden mi hokkuma tan exemple nden sa ummima Dakar ɗo yaha Fouta waɗat balɗe ɗiɗi balɗe tati e lawol par ce que goudron ala ɗon ko lattirde boɗejo wonno ɗon a tampat hande sa fini hande ɗo en a fini ɗo subaka kirtoyta ko Fouta wona waylo walla waɗi a faami nden a yahat tenoya gadɗa leɗɗe ma hande ne saɗi galle mo natta e nder Fouta tawa ala gaz waylo walla waɗani ɗum woni développement ɗum woni avancement moni foof noon eko hawri so woni noon kamɓe ɓe kawri koye tenoyde ɓeɗo noon gaari kawrani e tenoyde kamɓe ɓe mbaɗani ɗum noon koɓe jibinaɓe tan ɓe tawi gaz ne woodi
ko ɗum ɓe tawi woɗɓe kadi ma ngar tawa ko ɓuuri wadde sophistiqué gaz nan ɗo aduna ko yahata tan nden a jogoto téléphone nden pour neɗɗoɗa téléphone ko probléme mais hande joni joni noɗɗoɗa téléphone sa joguinoma kalis aɗa nelde neɗɗo joni Fouta a tottat ɗum neɗɗo mbiya ɗum nawanam kalis o waɗa balɗe tati e lawol ene wawi majjude ene wawi postede gueɗe kewɗe ene wawi wadde hen so wayno dendam men waɓe no babaɓe mbima majje e lawol taw majjani ɓe mbatte ɗum e hajuji mabɓe ɗum foof nane hen a faami mais hande joni joni yoɗoɗa ɗo kalda e neɗɗo o heeɓa kalis o joni joni eyyi waylo walla waɗi donc alay saago mawɓe kadi paama ɗum ɓe jaɓana kadi sukaɓe ɗum ɗon eyyi ɓe ganda ɓe jaɓana ɗum sukaɓe par ce que min mi yi mawɗo mo ganduɗa hande esi ko ala fof ko wattano fuɗɗima ɓesnude kono kala tan ɓiɗɗo liggontoɗo mo addi o waɗat feere ha liggotoɗo o yaaha kanko yiɗa yiide liggotoɗo e nder galle makko kanko ɗali sukaɓe liggo tan comme an ka esirade e galle poɗɗa tan ko liggade eyyi neɗɗo ne foti liggade e galle ni mais so Allah hokkima par ce que arsugo o fotani min mboɗo wawi won neɗɗo mo ganduɗa wonko Allah hokki kam mi ƴettano joom suudam gollotoɗo mi soɗanoma gueɗe fof ha timma ɗum ko arsugo makko kawra e goɗɗo mo ganduɗa so fini ala ko ñaami ko debbo yaltata yaha tampoya ɗum foof kadi koye hoddiroji Allah tan neɗɗo fof no foti famde ɗum so Allah addanima noon ɓiye a dañi ɓiye o addi debbo e nder galle cikkumi ko ɓiye tan nanguirta ɗum a dar on ko ɓiye pour min ko ɓiye hande so ɓiye debbo wonin toon no nanguirta ɗum ni ko noon nanguirta isiraɗo ma o ɗum pirmi mi yiɗa ni ara isiraɗo ne haale ko ɓiye foti wonde sa nanguirima noon tan galle mon welat en sa neɗɗo wiyata o kaari ko ɓiyam taw ko waɗata nder ko sinno ko ɓiyum wonno watta ɗum ɗum noon yummiraɓe yoɓe gartir hagguillaji mabɓe kadi no fewi ɓe ganda hande neɗɗo galle ma ene waɗi foof kono ko adduma toon tan ko resede te ko dewgal tan woni gonga ɗum noon muñane sukaɓe no fewi sukaɓe kadi yoɓe gandu ko jinnaɓe mabɓe ɓe tawi toon e nder galle he so ɗum ɓenni Ibou Kane hande minen hamin gandi Ibou Kane no fewi Ibou Kane sa haali ko labɗo reedu ko moƴƴo ko bawɗo funtude debbo min jaade ma min gonde ma lebbi min jiino gurdita e amen a yiɗa haydara dal ko ganduɗa ene muusa debbo an so gorko darimo wi ne fiya debbo ni min jeera ko daroɗa hakkude maɗa e muɗum hare nde wonta hakkude moɗon ko holko saabi ɗum bon ɗum ne wawi wande ko Allah tagirim noon tan wawa wiide hande ko ɗum ɗo par ce que neɗɗo kadi Allah tagata ɗum ko Allah tagi kam waɗi on jikku e yam waɗa yetto ɗum Allah wona ko min waɗi ɗum walla goɗɗum ko Allah waɗi ɗum tan noon mbami par ce que ko noon jiirumi aduna min mbiyanmi ko hande yimɓe foof so mbaadi no foti wadude ni tan probléme watta par ce que enen foof ken gotum surtout kadi mo mbiɗa ko bande par ce que enen ko ndenduɗen ko no heewi binde ne woodi an ka ɓi pullo ko kalta ko ɗemgal kaltagal ko ɗum kalami sen diddama Dakar enen ndendata oto ha Fouta a faami hande e nder Fouta sa askinama ne wawi won taniraɓam ndewi nan wuuro mon est ce que faami ko mbimi ko eyyi goɗɗum ɗum kadi ka debbo komi gorko kadi eɗen ndendi ko mbatten ko woni nalankagal liggotoɗen nde sen pini enen kawrata eɗen liggo ko ndenduɗon ko no heewi sen pewnani ɗum hol pewnowo en ɗum hol gummotoɗo caggal wuuro ara fewnana en ɗum liggotoɓe e bureau ji ɗi aɓene bureau ji mabɓe ɓe gartaɓe fewnanma annene ko gonɗa ko fewnu ɗum par ce que aduna o neɗɗo to jibinteɗo eto mayata ɗo ene raɓɓidi haydara jarani ɗo hay hunde jawdi aduna dogoton ɗum walla nagam foof koko woppateɗo donc neɗɗo wawi artide hoore mum artide haqqille mum no jagguirɗa hoorema ni ko jiɗanɗa hoorema jiɗana ɗum bande min de ko noon jiirumi aduna kala ko neɗɗo waɗi kam mi yaafimo kala ko neɗɗo waɗi kam tan sen mbi hande eɗen ñemma nelaɗo min hande somi wi hande min de komi julɗo ko oɗo ñamma nelaɗo kono donc ko neɗɗo waɗi kam fof oɗo foti yaafade bonnanta kam e dara par ce que an e hoorema ko dañata ko walla to jottoytoɗa ɗo walla no mbayata ni wona e neɗɗo ummuto ko Allah so woni ɗum nana e nder haqqille ma kadi ko gonga e ma a jagganta hay goto hay hunde aduna ko mere ala ɗum kam gon komin ndi hen saabu hen sahaji ɗi min mi dugde ma wima an Ibou an ɗo mbaɗa aɗa welsidi taw ndeysan ko ɓernde wayi noon eyyi ko noon eyyi par ce que ko ɓernde yonde joguiɗa an debbo hoynatake kala ɗo gonɗa hen sahaji ni min toojɓa eyyi par ce que a waɗi ɗum en mbaɗi ɗum Bamako nde jaɗen Bamako nde woodi ko rewi ɗon woodi ko mbatmi an e hoorema ari an e Kajjali e oɗo no wiyete kadi e Kursum
ñane hen wonande balli mun nguli mi don ka wi ko ala ñakki fayda bursa ko ñabirta dum do ndar non tan jalmi parce que ngandumi to tollinomi do to hakkilam wonno do on jottaaki non kadi kon rewbe wallahi no afami kadi kono yimbe yidbe mi jidando mi ko moƴƴi bon mais to darami do on bawano yidi don mais après on paami don quoi parce que ko dum gorko e debbo sirti no wodi sa nani wi ne wiye suka ena daro afami soyno yeta hay hunde mawdo lelo ne soyno ko suko yeta adan ko dum woni hakkunde debbo e gorko no wodi sa woni gorko wonko Allah hokkuma ko hokkani debbo sa wonde mum a samortu dum on bange samorde debbo on wona tan ittude jawdi ad hokka dum rewbe han nan do buri jogade rew worbe e jawdi wona problème jawdi ko hakkille o bieda camorama hen sa yi ha resndama galle wiyama ko an woni jom galle o wona ko ndogata ada adda ko dum ko hen jeya kono le fond du problème ko hakkilantagal ngal holno jogortoda galle ma holno nahirta sukabe ma so debbo ma rewani lawol holno batta ha gartira dum taw problème watta ko don worbe mbawondiri kono wona tan min komi gorko komin jeyi galle o ko kan ko dum halte piyaga ngullaga ƴettuɗa ga non dum wona goraw kadi sa fi a pari belnoɗa hey parce que woto fi parce que an ko jogiɗa ko ɗum kutortoɗa a faami hay sa welsidi muɗum kadi a daroy to goɗɗum gadɗa e nder galle ma kono ko Allah hokkuma ko toppito ɗum hande min sinno ko min wonno ibu kan mbaɗa wawi wiide yaya jiiloyɗa école mbaɗa hen formé sukaɓe worɓe hewɓe par ce que wona question guite maɗe par ce que ko kala ko kalannoɗa hen ko heewi mi yi nden min peut être fittina o ne hewno e mbawmi wadde utiliser tan ko force mais wonto tolnoɗa sa yeehi ha a jottima a huufi sukaɓe ma ko nden gandata ibu kan oɗo kadi ko wiyanno ko ari par ce que sa hutoraki haggille tan a wawata jogade galle wallahi ko bon galle ko mbiɗa ko haggille wawi jogade galle te vraiment seydi kan min jii hen yiyandema no fewi ɗum no hande mbaɗa yiiɗi jewtuɗa e suka worɓe ganduɗa ɓe mbawi tan ko goɓɓe tut pettal tay guitta ñiire ma garta jooɗo oɗo so wiyata ko babaɓe fiyoɓe babaɓe mbiyata waɓe no ceerno Ablaye Ba en liiliɓe foof hande kay kamɓe fof ɓene hen babaɓe liiliɓe sosoɓe kam fof ɓe ndendinta waɓe no Bocar Ba en sa yeehi Bamako joni tawi toon Bocar Ba galle makko joni so naati sukaɓe doga natto e nder suuji ɗi ala anne babaɓe ganduɗa holno joguito galle mumen ala Bocar ko moƴƴo Bocar nde min jeehi Bamako nde vraiment min jii darde makko a salminama Bocar min calmini ɗon Bocar no fewi aran to jeyata kam ɗo oɗo ɗum foof kadi ko yettere Allah tan min mi ala kalis de mi ala otoji dogno oto mais ko joguiɗa ko ɓuuri kalis ko ɗon paami mais hande neɗɗo noon jogui kalis ne jogui otoji mum no dogno walla ko gallam ɓuuri welde galle makko ne woodi ɗo mi hulani ɗon ne woodi eyi gallam ɓuuri welde galle makko par ce que belamma galle fawaki e dañal par ce que neɗɗo nde Allah tagma hokkuma haqqille on haqqille mo tottuma o sa hutoraki ɗum a dañat caɗele ko ɗum certuɗen e ko Allah tagi ko foof Allah ko tagi ko ne heewi de o hokki hen haqqille noon o hokkan ɗum ko heddi ko donc enen eɗen poti hutorade on haqqille oɗon mo hokki en addi ɗum ɗo foof hande eɗen jooɗi e média eɗen kaala a faami caméra ji nan ɗo henne radio ji nan ɗo gueɗe kewɗe joni ha wawi dañde oto pewnude ɗum so wona neɗɗo ɗi wona haqqille laana ndi o avion hol pewnude ɗum wona neɗɗo par ce que ko haqqille mabɓe ɓe kutorto neɗɗo no foti hutorade hakkille mum sa hutorima hakkille ma tan a tampata kono noon so hakkille ummima ɗon haydara ala ndiya jaaɗa e neɗɗo guiɗo kon suka pinon subaka o rewo ɗo o wasa haqqille par ce que kadi wonko ganduɗa toujours hakkude debbo e gorko foti wonde toon ko fijirɗe e jaleede ɗon mi salmina ɗon Djiby Sarr eyi par ce que kanko ne ɓerde nde joguiɗa nde ko nden ɓerde o jogui ko neɗɗo moƴƴo so Allah kanko ne o yiiɗa debbo ne waɗe wone gueɗe puus e fuuyde ne fuuyi kam ne fuuyde heewi pacar kono kañum ne gornam eyi ɓerde ne yaawi yaltude hen oɓe jogui yurmede par ce que somin jaadina kamɓe jogoto polisaji amen kamɓe jogoto ɗum ko hollirde grandeur gonɗo e maɗa o par ce que hande sa yaade debbo a jaggani ɗum volis mais wonɓe ganduɗa cikkata ko sa jaade debbo tan hande so balli ɗumen tan debbo ne wawi yawade ɗumen eyi aɗa andi enen joni ko fulɓe jeeɓata hen so fulɓe nen jeeɓe en aɓe jiiya théâtre uji ɗi mbatten ɗi mogoji ɗi aɓe belto hen a faami donc sa wi an joni ka pindinowo te a finani ɗum ene jiiɓi no finade wawa findinde wawa wonde de ɗanire
par ce que ko mbatta ko namdi ko haqqille a wi hande aɗa haalda e rendo ngo noon ko woni fof nani hen a yiyat neɗɗo yeɓma taw ɓuurma gandal laabi temedere ɓuurma fof ene ƴeewa ko mbatta ko donc on hande sa are makko min e ma sen jaadi en jutti en naati e nder yimɓe ɓe ko kollirten e kastaji kolliren ɗum e darde nde ɓe ganda ko kalten ko gonga men mais sen kollirani ɗum kay wiyete ko ala ɓeɗo kay ndekete ɓe mbayini e nder kastaji wona noon ɗum ne hersini ne hersini e men donc neɗɗo ne foti durnude miiji mum mbimami ni tan ɗo ko aduna haydara jarani ɗo hay hunde aduna ko gasa paari kadi Ibou Kane rewɓe mbaɗa sikki so jeehi ha ndendi mbine mbaɗa marche pour violence ɓen tampiɗe eyyi tampere addata ɗum neɗɗo so yalti waɗi révolté tan tampi par ce que neɗɗo so tampani tan kala ko jiiɗa mi wiyani ni yimɓe so gondi ma nandu caɗele ɗum ko awon mais réglé nder mabɓe gasa mais so yeehi ha diwti noon aɓe jaltina ɗum ɗon kay caɗele mawɗe nan ɗum joni so yalti ne safro walla safrotako aduna ala ko safrotako ɗum aduna ɗo hen kala ko jiiɗa ñaw jiiɗa foof ene safre sa rewi kay to poɗɗa rewɗo ene wawi safrede sa rewani ɗon aɗa wawi tampude duuɓe kitalta he dar gasta min cikkanmi comme violence so neɗɗo ene fiima jamma e ñalam pour aɗa andi Samba Hamma ne joguino konngol o wi so yimɓe gondi yoɓe jaafo e terme o ɗon e yumma ɗon e bamma o wi ceerndeɓe haade mabɓe wardirde eyyi par ce que ɗum fotani wonde hen so jeehi ha on jottima on étape kay ɗum tagi o wi ceerndeɓe c'est normal par ce que haala wonto yettoto tan so serdaka tan ene wawi addude musiba te kadi mawɓe joni ɓe mboɗo sikki won gueɗe keɗe potani yebde ɗum quoi so hunde ari tan yimɓe ɓe ne poti ummade law lijjito ɗum so ummaki law tan wonto min jottoto tan ene wawi addude caɗele tawa boni eyyi donc hunde ma heɓɓe guila law fewne guila law eyyi ko ɗum pammi hen quoi kadi min pour min dewgal en jiiɗani yumma e baaba so woodi no wayi tan jaafodiren guila e law o yahato o yahato kono hen saji jiiya neɗɗo fiima ha mahaya mi anda debbo wondi ko ala koreji walla anda to fayi walla eyyi ne jogui koreji tan ko jiiɗa foof kadi ko guila fuɗɗore tan woni ko jiiɗa foof guila fuɗɗore par ce que fuɗɗore nde kam so fewnama tan ene wawi gueɗe kewɗe tabita eyyi par ce que kala ko boni tan koye fuɗɗore nde boni waɗa négligé welsinda ha yeehi noon ha boni ko ɗum addata ɗum eyyi ɗum noon Ibou Kane Diallo jeeri min beltanimama gorko mo donde cammalle joni noon hamin jiiɗi kadi konngol ma cakkitigol kadi mbaynoroɗa bandiraɓe par ce que hande sino ko sagam en ceertata par ce que haalaluji yubbuji ɗi kala keeɗiɗo ma dañ ɗo faama wuuya kala kadi mo ganduɗa ne wanno violence e ɓerde muɗum so hettimama tan ma ittu hen ko heewi eyyi bon mboɗo wiya tan bandiraɓe fulɓe yoɓe paam tan Ibou Kane kam pulaar mum laaɓani koye débrouillé tan gonmi mais Allah ko moƴƴo mboɗo sikki so ɓooyi tan ma worno wayi mboɗo wiya dendiraɓam ɓe tan waweno Ablaye Ba en ceerno Ablaye Ba en e Bocar Ba en e woɗɓe yette Ba en ɓe foof yoɓe tinno tan ɓe ganda debbo no yurmini kadi so Allah itti hunde tottima wima rew hen Allah wonno tottirma wonno haaldiri ko noon ndiwirta hen Allah sa woppani ngol ɗon lawol tan caɗele watta men tan ko ɗum addi ɗum mbasen woppude diine men woppude diine ma noon wona tan aɗa juula mbiya tan min woppani diinam par ce que ɓaɗumi juula diine o juulu ngu adi hen mais won goɗɗum e goɗɗum ko sakki less ko ganduɗa ene foti waɗede holko sakki hen ko ene heewi jaltinɗen min hen gondigo e nder galle ma no nehirta sukaɓe ma no jogortoɗa debbo ma no jogortoɗa debbo ma ɗum foof nani hen a faami ene holno gondirta e hoɓɓiɓe ma e hande soɓe liggotoɓe ɓen ko collégue ajam holno min gondirta holno min gurdata a faami ɗum foof Allah woppani hay hunde foof koko haali hen sen dewi ɗum tan wallahi caɗele watta so caɗele ari tan en goppi laabi men ko ɗum tan woni probléme o donc no mbinomi guila départ ni tan kala ko oñiɗo ko innama aade tan haalata mi timmani kala ko feewi ko Allah feewni ɗum oɗon jarlo oɗon jaafo kadi yo Allah wattu en gartan émission ji kewɗi amin ala hankkadina kam émission ngaji en gonta wayrodir hen saabu mbaɗa sohla hen miijo ma no feewi kala nde dañɗa temps tan min joddito ɗo henne jewtiden hen dañen invité noon mbasen dañde invité foof pondumi hen par ce que mbaɗa sohli haala ma mbaɗa sohli kadi miijo ma kadi so ɗum ɓenni hande noon guila dow haales haydara bintatal soɗani hen foof tan goto fof ko waɗi participation muɗum en tout cas mbal fo ma wono yooɗi hande de iyo ummi ko haal noa sodde laamorgo dawla Sénégal te rewno koye jungo ma on wiyete ko kinne guet madame Fall debbo moƴƴo machallah
seydi guet madame fall a weltanama no feewi ay ne o neldirnoɗa ni mi ñooti ha yooɗi nani mboɗo mi ɓorni yidde tan beltoɗa hen saabu neɗɗo ɓe mbima kala ko wawi tottude mo yiiɗi ko ɓornoɗa anda carrément machallah neɗɗo ɓornimo seydi guet mi wima madame fall mi weltanimama no feewi so ɗum ɓenni noon eɗen jaaha ha to matam tawen toon bibi jiggo walla jahen parcelle asani inte 3 tawen toon bibi jiggo ɗiɗo veruji jontade kanko itti o yi mawnirage lemɗa borno hein so ɗum ɓenni o sac jontade ummi ko ha France allahu akbar binta Diop waɗe yam séri Ismaïla Dieye ɗum noon bandiraɓe ɓe minen somin jooɗima ɗo min mbawi tan ko weltanade on par ce que goto fof ne waɗa no wawiri son jeeɓi émission ngaji goto fof ne jogui hen ɓerde muɗum goto fof ne jogui hen holno mbaɗanmi tan ha bintatal welto mi weltanima Allah noon mi weltanimama on kala ko neɗɗo wawi waɗande bintatal weltanimama mi yi foof wutteji nanɗa pawdiri hande ko o tan janggo ko oye vraiment bandiraɓe kono kala mo ɓorni wutta muɗum somi jooɗima ɗo mami haala par ce que kañum ne yiya ande bintatal kat ko wanni ɗum ko ene tiiɗe muɗum e so ɗum ɓenni en calminat hono kawamen Abou Diop calminen hono tata Leyla calminen hono buju meɗen lowguel meɗen hono kawa Hammata e monsieur Ba a weltanama ene wonde Ibrahima min weltanima on no fewi ko émission meɗen gonka debbo e rendo men